Wah, ya lah. Ani tine nde inde monde. Ko komamba dima ya ta persi dan district Bambe su prefecture daleng wadi ko noddu don do. Nam hare men tolnyo ka kumpita lo me humpitike hare ko chudi woni ko sumi hella ka mento me anda ko no dum feddiri. Ah no chudi sumiri don non be wi min kadi hari me ala ton noddan telefon be yeti lam mi yetti moto mi yahi mi tawi hi ko no woni ko en gongo do no woni ko mi jeya ko won tu wana der ton mi hodi kono ka kawiete da dat ko do woni ko di juudi sumi dum di jeego e kulaaji di sumi dum be ko fay kun sumi awa musi dangal yiti ni yiti di wodi ko yaltina wodi ko yaltina ka fay da wana satti di sumi de di bahare hari dama on no kitti ka di sumi de dum wa dum ko karahan hebi ri ko yaltan kon non ka be wodi seeda ko yalti woni ton non e kambe be ko jongalle be tata woni ko cuudi mum sumi don ban jongalle be tata non ko goto on buri tampude ha o tampiraali fi goddo gaali ka don kono non kanko hari o mara tamburu pani hay e goto ko cuudi hudo din tun o mari don sumi don cuudi suudi sumi don cuudi din jani e kuriru kan e kula be be din non Allah wadi hari din don di hakkitama di ala nder ton be walutal ton yimbe ben kadi wodali gani do wodali luttudo ton ko woni ko fiidi woni yaltali wano bagatiji ko wadano wano fonni ko wadano ka konkoji e ruloji giriyas fo mun no wodi ko fumi ton nam non hetta kon non hay goto gaanya kare si tawi wayi non ara meden tori on gonon yinda wawlay nam e si tawi ballal hebi ke ara meden hato yini e tambitede on wana yimbe jogi do goddu woni ko juudi mum sumi dum kon non bayri di hewti Allah kan landa ta fi sikari no mari maasi o mara ko mo Allah addi e mum wo hendoto haray onon do dum don fejiri nam nini haray men sumiraabe don kon no be fewndori telemma hondum on telemma ka walagol ka nyamugol ka bornagol telem makawala gol Allah no wadi wano di do ben harayi a hari mo beno mari tambur har ka katol won dun non sumali wano oda non goto on on don o mara tambur kono non kanko kadi kawtal be makko go darni no be ciudi hara ala dom hari don no soki ben don tawdo do no jonni be hibe wala dom telem ko bornete ko eko nyamete ko yimbe no addude mo beeno addude beretaago mun nando juldo dimmo mun hebi sifa dum murado haray no anani mo hayti amara ko wallira mo kono andare bere ko wodi ko baye amara Allah no danduma dum don tambitora mo dum don haray yibe fewndori non fewndo do on nyamete defado no arde nyamete harawana defado gum ko walli torte ka be ngure no arde haray ko no wonno be fewndori fewndo do tawdo do ni mi do labe gaggi la hanki mi acca no non halde taw ko no wattirte den no halde non mi tawete bayri haray ko babiraabe am goy baba gotobe den naw woni ko sumira dum na kono meden noddano ka prefecture garen yo gilande mo hanki bo mi wandiri karen yo laati mi hotal mi do wala hoto mi joni non do om mi meden fewndori wano fewndo do ni dum do dom do humpiti ha do sey non no wodi kadi ko humpa dum ha talam dum jabato a are gudun do men andi tilanda gollon cherno hare me weltani kew awa jaram al barka buy yo Allah wona ngem ballo amin ya rabbi hare me den tori on balla jonnane e jama jurtan mo be en Allah newnira ko tambi ti hare no hani meden fala kan al barka awa jaram al barka mi wuri ka be ngurande.